Oni efere kuma moroti ne nyembe ya duma yurmeende nyoni efere kuma moroti ne nyembe ya duma duwar nyoni efere kuma nabi moroti ne nyembe ya duma en puddarima inde geno jurmotodo jurmitodo alhamdulillahi man toye kursiyu biyete do amada en jule annabi min teddudo cubado korsudo korsinado e berde men mon jamirden yen jule kala saha alhamdulillahi man toye kursiyu biyete do amada en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ene woodede o duniya muhammadun hamidun rasulullahi nello yaada makata weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique muhammadun hamidun rasulullahi nello yaada dendangal hettiyankoɓe Weltaare TV jambal ɗon rendoji men so ndaneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña e windere feeñde e ɓataake bindaɗo mawnde sappo e jeetati mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓataake men carika wasiya faadere nogo kala sallallahu alayhi wa sallam musibɓe tedduɓe kebbinen julde annabi men tedduɗo mo jaami kisi goni juldema e annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko nafoore ma sa jaggi balyel buntu buntu woni balyel tenis a weddima ɗum e ɓalal artata koyema sa juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɓeydatamo ustatamo ka ha wonanma nafoore an nde tawno annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko Allah suɓimo waɗimo giɗo mum waɗimo nelaɗo mum timmini kala mum nannimo aljanna fodanimo kala ha timmi beele enen ne barkinoroɗen gam annabi men tedduɗo o sallallahu alayhi wa sallam Allah rokki en gam teddugal annabi men wi e hey mon tagoram onon leñol annabi o juule annabi o son juule annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɗen julɗele cowe wona cowe cowe artay mon wonana mon malu nde tawno ko on yimɓe goofi neɗɗo timmani te neɗɗo timmata ha abadan yo Allah jaɓanen julɗele men faade annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam musibɓe tedduɓe ɓeyden moƴƴere nde tawno neɗɗo kala kaɗa waɗa e aduna wat ko moƴƴi kala kaɗa wasa wadde aduna oto wat ko boni wat ko moƴƴi ɓeyduɗa e moƴƴere ganda neɗɗo kala ko waɗe aduna ko ɗum woni ko artata e mum sa waɗi ko moƴƴi ko moƴƴi artay ma hayso yimɓeɓe jiyantama ko moƴƴi ko nde tawno so tawi ko Allah mbaɗirta Allah ko jiyowo ko moƴƴi nelaɗo makko ko jiyowo ko moƴƴi moƴƴuɓe ko yiyoɓe ko moƴƴi an hoorema e nder fittanduma ndu so tawi ko mbaɗirta ko Allah ko moƴƴere Allah ɓuranma yiide nde e wonde yimɓeɓe jiya moƴƴere nde ɗum noon jokkene moƴƴere ko alda e heedi heeda jokkene moƴƴere ko alda e sikkitare jokkene moƴƴere ko alda e wiide mi waɗi moƴƴere mi jaaraka
walla mi waɗi moƴƴere mi tinaaka, walla waɗi moƴƴere haa mi tampi, ƴeewtanɗo yimɓe ɓe njaltirimi ɗo. Ala, so a wi aɗa waɗana neɗɗo, aɗa yurnito neɗɗo o, ko wiyanma. Aɗa waɗana neɗɗo, aɗa yurnito neɗɗo o, ko waɗanma. Aɗa waɗana neɗɗo, aɗa yurnito neɗɗo o, no way, so a renaki jooni gonta bonɗo. Ko Allah rokkuma ko, ɓernde nde Allah rokkuma ngo, miijo ngo Allah rokkuma ngo, tagoodi nde Allah tagma ndi, woto waylu ɗum faade bonande. Kala kaɗa wayla e hoore ma, waylu bonande faade moƴƴere. Reento eggude moƴƴere faade bonande. Reento eggude moƴƴere faade bonande. Kala kaɗa egga egge bone faade moƴƴere. Ƴeew aan neɗɗo o, janngude ko moƴƴi mbele gonta moƴƴo. Reento janngude bonɗo haa gonta bonɗo. Neɗɗo waɗata ko moƴƴi, aɗa ñammina, aɗa yarna, aɗa holtina, aɗa suɗa, aɗa yewta, aɗa tinda, aɗa daara, aɗa fira laawol. Kono a yiitota ko ngartam ɓe mbaɗanta ɗe, ɓe mbayaani no njiɗɗa yo ɓe mbaani, walla ɓe nanngiraanima no poɗɗa nanngireede ni, walla ɓe njiyataama no poɗɗa yiireede ni. Aan woto yiiruɓe wonde ɓe njiiraanima no poɗɗa yiireede ni, walla woto nanngirɓe, ay no ɓe ponno nanngirdema ni ɓe nanngiraanima noon, ustoɗa e maɓɓe. So a ustiima tan a ustii geɗal ma to Allah, a ustii moƴƴere ma, sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam ko Allah subahanahu wa taala suɓiimo, jippineema ko Qur'aana, nelimo e Makka, nelimo e windere. Kono enen kala on njii ko wadda, en njii ko wadda e enɗam makko, ko wadda e yonta makko, ko wadda e saha makko. Haɓiiɓe mo ɓe ɓurɓe ɓattaade hawo yalti jeyi makko e nokku makko, o fayi nokku jenano, hawo darji, hawo dowli, o arti wo laamti nokku makko. Taw o waylaaki, o bonaani e maɓɓe ɓernde, o waylaaki e maɓɓe, o sanzaani jikku, o sanzaaki gonka, o rewi tan ko laawol peewal nde tawno ko peewɗo. Enenne ko on mbiyeɗen yo en ñembu mbele male ɗen, mbele peewen. Ƴeewtoɗen e nder galleeji ɗi, kala neɗɗo mo feewaano yo ƴeewto peewɗo mbele mo feewa. Reento aan neɗɗo peewɗo o, neɗɗo mo feewaani o raamma haa gonta neɗɗo bonɗo. Nde tawno neɗɗo bonɗo ɓuri jaalaade, baɗowo ko boni ɓuri jaalaade. Jikku bonɗo, neɗɗo bonɗo, neɗɗo mettuɗo, neɗɗo kaamniɗo gonɗo e nder galleeji ɗi ɓuri bonde, ɓuri jaalaade. So a wonde on, kala ko mbaɗɗa e moƴƴere yooloto, kala ko kaalɗa e moƴƴere yooloto, kala ko gonɗa e moƴƴere yooloto. Nde tawno oya, ay naafigaagal makko e bone makko e geɗe makko fof ɓurat feeñde. So a reenaaki noon, so ɓooyi cikka maato kanko woni peewal, mbiyaɗa waatino wayni, ay daña probléme. Taw kanko no wayni ala battane. Ɗum noon goto e men kala yo ñembu moƴƴere, yo salo ñemgude bonande. Kala ko Allah wurtuma wadde e moƴƴere, wad moƴƴere nde haa maaya. Ganda sadak ma ko moƴƴere nde, denka ma ko moƴƴere nde, protection ma ko moƴƴere nde, daraja ma ko moƴƴere nde, dañal ma ko moƴƴere nde, hay ɓesgu ma barkinorto koye moƴƴere nde. Tawno kala nde mbaɗɗa moƴƴere, Allah ittan moƴƴere nde, wattanma ɗum daaba moƴƴo. On daaba moƴƴo o noon ko on artata ɓiɓɓe ma ene mbaɗɗo hen ne kumtira haajuji men. Woni hannde ko njiyata waɗnoɓe moƴƴere ɓe pop, sukaaɓe men ɓiɓɓe men nana neemi, wannoɓe bone ɓe pop hannde nana nguure bonande, ne nguure kaaɗeeki. Nde tawno holɗum aan jinnaɗo, kala ko mbaɗɗa koko artoyta e ma, kala ko mbaɗɗa koko artoyta e ma. So artema koko reɓata haa yetto ɓesgu ma. Ɗum waɗi noon kala kala waɗa ko moƴƴere. So a dabri neɗɗo, a dabri neɗɗo, a dabrimo o maayi, a dabrimo o haangama, a dabrimo o waasi, a dabrimo o woofɗi, kala ko golliɗa golle baawɗe wonde pop, ay gonɗa koye gollanade mo e moƴƴere. Kanko to woni ɗo ko aan waɗi mo ni, teni kanko omona jabri ɗum Allah, omo safro, omo yaha hen, te ono foof kon maayoɓe. Keddoyɗon to yeeso Allah, aan maaya, ay tawamo toon walla o tawma toon.
go arendi ko badda mo ko nani kon dartobe yeso Allah nyaawdon didi ko badda mo e bonande ko ay wonto ya mojjere do makko do suka am ko ngarta laamo yo suka am an ngara jaasta ha jaasta suka am ko de tawno ko an gollino dum jingo maado koy aduna woni kala ko jiida ko aduna woni sa hippiri defter Allah teddunde kala ko janguda hen jangata hen ko ben bennunobe be hodobe ngurtuno mbele an baasa firgitaade tuggan matan adama ha yetti annabi min teddudo sallallahu alaihi wasallam ko dum woni qur'ana tuggan ma adama ha yetti annabi sallallahu alaihi wasallam kala mo Allah nelno annabi nelado mojjudo wonnobe leydi lenyam lenyamago wonnobe e leydi lambe ruwaji bonbe mojjube chali maje chule asma wuji leydele kode lewru nange didje pudoje e didje pop kala ko mijida hen Allah halime deftum tenu fof non ko ha nyikhla hakille ma do mbawa huutural hen ko mojjigo ko boni ko dacca kala neddo bonnodo e adune gasi benni o mona fadoy nyaawore makko yeso Allah subhanahu wa ta'ala dum non goto min kala yo tinna jokkay wadde ko mojj goto min kala yo yiyan goddo ko mojj goto min kala yo yiyan goddo ko mojj neddo sene golla ko mojj ene wada ko mojj ene yaha ko mojj jiyene mo dum kolle kadi on jiyeni mo dum balle mo kadi nangudi dum balle mo kadi wonde e dum mbason bonnan demo mbason tajji boli mako mbason tajji lawul mako mbason daraade odon bonnamo odon nyaama nguru mako odon nyaama tew mako odon bonna inde mako ko hasidagal total ngona haside ala jawti ala galle ala oto ala wutte mojj ala mbaaji ala longere safnde ala debbo jodo ala gorko jodo ka haside tan teni kadi hasidagal mangal albintama rokkataama longere safnde rokkataama wutte joddo rokkataama oto rokkataama galle rokkataama aljanna rokkataama daraja rokkataama haydar accu neddo kay foti nangude ken bamta dum ken rokka dum jam ken rokka dum bamtar ken yito hen hore mum ganda gonda koy beydar kala ken usta salo kala ken beyde mojjer jab kalne jiida bernde ma fuddima nanude toke kiram anje neddo toke kiram yeddude ko neddo woni toke kiram salade ko Allah rokki neddo toke kiram ay yidde hankadi ni wonde contourner do rento gonda ko ina de bone doni don routine bernde ma routine hore ma dento da nadde dum foti non ko bi bamma foti ko bi yumma foti ko gije foti ko sehilma foti ko mon jeydida yuro foti ko mon jontidida foti ko mon denduda almudagu foti ko mon denduda meccel foti ko mon denduda daraja foti kadi ko mon denduda nawligu wala debbo wala go foti ko mon denduda ko dendudon fof kalne jiida fuddima lardudemo larki gangu a fuddima lardemo larki kiram a fuddima lardemo larki aha odon ko darjude puddoda wonde hasidima ko rento sa rena kiran gontara ko haside tel sa woni haside daraja ma gasi a wasad yimbe mbasa nedda ko mbasa Allah mbasa annabi sallallahu alaihi wasallam mbasa horema gonta neddo goddo teni dewa don ha bonora teni kanido mojjo gonoda dum non neddo yo rento dum so fuddima na de mum kala kiram puydam choggo jam bernde ma faade ngangu wala faade hasidagal wala faade hankadini e wattude neddo yitere ha mbiya odo non mataw so min pottido mo barami walla mo hadami yiyede walla mo hadami tinede walla mo hadami fewnitade gonda koy wontude haside sa wonti haside alatti jeede ahlul layen kalnde gontuda haside alatti jeede yimbe Allah a jeytama fedde iblis ko jidda fo gona sa idi mbawa qur'an mbawa halde mbawa julde mbawa goddum mbawa goddum kona natti jeede ahlullahi en natti jeede yimbe Allah ada wawi nandi kinade yimbe Allah non
ada ñanto ada delka ada janga ada yaha kono ka haasid a moƴƴani saba an hoore ma andi ka haasid andi won ko kalata yettaake ma kono e der bernde ma o goddo mo kalata o ka haasid mako a yida ni o wura a yida ni wo feenya a yida ni wo darja a yida ni wo tine a yida wo teske a yida tawndiron do ganda hankali da bonna gede ma ya Allah ala goddum ko bawda wadde a wawa yaroyde sangara a wawa wayoyde ne heddibe bawda wadde tan kono ngurdirda ni no ngowirda ni no gandirda ni ko ratti jeede fedde Allah dum non so tawi neddo yihi ha yettima don ene foti yurnitade hore mum artira hore mum walla sayi ha fuddima nadde don rento so wonti koy galleji gonden en puddima anyondirde galle an puddido anje kari walla puddido nefte kari walla puddido hutade kari walla puddido wattude kari yiter rento artir horema sa artirani horema jonjon danya fergitare sabin tini dedo balde kala odo nana e der journal o in the region mo kedugo wonande mamum chukelel jaarawel jaarannogel lebbi sap nawlum jummum geldon chukelel e sehilimum nawlum geldon chukelel rewbe tato mawbe kabayi debbo goto ganya dum ha ganya bingel jaarawel e lebbi sapo ha mbada malde hakkundi mumen ngam mettinde bernde o yumma dacca ha cukulel daano yumma yalta jaha ndondo cukulel beddo yodum e woyndude wuri subhanallah neddo yo salo bernde mum wana hasidema neddo salo bernde ma nyama neddo salo wiide ka ganyado taw ganyuma ko bernde ma sogganma ya agn ha ngangungu nata ijamma ha donka dañade peje modje dañata ko peje bonde ada wadde mako ko boni ada dabramo kala kene ustamo kala kene bonnamo kala kene jelkitamo kala kene lumnamo kala ko ene nattinamo yiede kene nattinamo tinede ada wada entini dumunnaji bennudi yideede bonnede inde neddo goto fotoji mum nanga wadda e fotoji godde wada montage kole mo ganduda hande o kala jiido sikkata dum do hen ko gonga sa fawi hen jiide ma biya he dum de gonga taw ko fenande de loska ha badudum mo nanga on jino way hande yimbe kala gonti yimbe hulundirbe holdum saba natti andude gidoma anatti andude ganyoma neddo anma wona gidoma wonkino gidoma ha yeltirma do boni yaada e sirluma neddo yitkinoma nataima jorboma ha andako wonema o sorta dum o nawa o fewnirta dum ha sewo o bakka dum e goddo o itta dum o watta dum do iwruma bangi goddo wa arakare mo moccuma wa araw mo moccuma taw ko kanko itti wo totto e goddo bakki goddo fewna ha fewi nandikina e ma adda yesuma elle ko an a wiyata ko an kono elle wiyete ko an wa arakare mo moccuma wa araw mo moccuma yimbe be gonti yimbe jinneji yimbe gonti yimbe hawnibe na figi mo ganduda mormorto teni ma andata jogi hande peje e palaji dibe mbadata yesoma a wawa andude ko yehete ko so wona jamfa jamfe jodda muga ndeja nganda e hore ma mugeda nganda e hore ma yi ha yetti hande der leydi senegal to bangi politique nifnima ha ganduda yimbe natti wonde julbe natti jokkude endam natti wonde jidube natti wonde yimbe lasli
min e ma se en dendani hande parti se en dendani yiyande se en dendani diine se en dendani tungorgal so en dendani cierno mbode nefa yettade ma so mi yettima ma ngal me ma ko mbode suudo mi yida wobbe tina woto wiyede min e ma eden joggi relation woto bonnande mi faalidagal wobbe be tenen kala ken julbe tenen kala ken goto tenen kala ken endam enen kala ken asli enen kala ke en tanirado goto kono so mbodi yahayma mi suudot woto yimbe parti ambo wiide mi yehema mbodo nyaagoyma khalis wala mi yehema mbodo rokkuma sirlu les wala elle joni mi tawtuma heddo non mejaaji nangam binda kaari kay nyinde ni hito kaari kaari rokkima envelope kanka joni koy kaari wondi kanka joni serti be dendina yimbe be habe kaba to bangi diineji di won hen hande ene kersa yaade e kaari o en publiquement woto wiyede o yehi ngam wontikinaade be o yahay sunde o artay sunde musibe teddube so tawi hande en donki dange de pawten koyde men en kala koyde men pawto ko jengi sabe natti few en gonti yimbe aduna en gonti yimbe kongu en gonti yiyobe moni kala yiyat ko goddo wadi en natti yide Allah en natti yide nala en natti defter Allah de wonti ko faaro yeso men wonti hankali ni ko bura min burma dental min burma hewde yimbe min burma arete yimbe min burma tinede yimbe minen burma yodde dum minen burma yodde dental minen burma yodde jese minen burma hewde pade minen burma yodde jama minen burma yedde juma minen burma welde jangin jangina daade min buri welde min inna Allah buri welde hanti ko bura bura en jejjiti defter Allah nde meeda wiide mbadde bura welde daane bura yodde juma bura yodde jama bura yodde annore bura yodde wutti bura yodde dental bura yodde dum bura yodde parti ala mbira ngo badden dando faade mojjere mbadde dando faade mojjere mojjere nde non wona burde yodde nde ko burde hulde Allah nde burde rewde Allah nde dewal Allah wona publiquement dewal Allah ko sirlo yimbe mojjube hulbe Allah be dewata Allah e public jiye kam tan bodo rew Allah jiye kam bodo rewkino Allah jiye kam bodo halkino jiye kam bodo yodkino tawndero kala ko nyawi bof ben jewat be tela be ngona khali be jahay ladde wala be tela e cuudi mabbe kambe tan be dewa Allah ko be jidi rewde Allah ko so be jalti cikka be dewata Allah tinno den cultiven culture ne moje neddo neddo so ala culture so ala pinal o daljat woto jogo jawdi woto waw gandal woto won jontaade woto lumboy aduna tawa yaadane pinal kala kala wala jogo pinal ko pinal woni lampama kam hadan ma fergitaade kam hadan ma tataade kam hadan ma nadde goddum woto jalkit pine janani woto jalkit diineji janani woto jalkit goddum e goddum kaldo garda wittu ha ganda pinal janangal do yarata so France gonda so Amerique so Asie so Afrique kaldo bawda wonde aduno kala be kodduda woto yawobe jangu pinal mabbe jangu nyamde mabbe jangu yarde mabbe jangu gonka mabbe ko mojji hen ko jetta batta e pinal ma ko boni ko daccha sabu kalne jalkitda diine jenano jalkitda pinal jenangal an hore maada runki yide ke jalkitay ma ko nanay maada kala diwan mo garda kala region mo garda kala nokku mo garda yew pinal jewmen be jaada e mabbe sa yalte mabbe ko boni ko acce mabbe ko mojji ko naw batta e ko mon ko ni tan foti dentoda wiide ko an tan buri ha donka yiide ko buri ko gona e burete cikka ko an buri ada bura cikka ko an buri ada bura ha yetti enen hande cete tolne nande cikkete su yama juldo tan burani en cikkete hande mara su yama juldo tan burani en su yama mara hande jolfo tan cikkete jolfo mara ko enen tan burdum juldudi tawala neddo yañu hakille hormo moni kala hormo pinal janangal hormo diine janano hormo neddaagu janangu kormeda annene
hurum so woni hakkunde men tan goɗɗum kala wawata wonde ɗon. Musibɓe tedduɓe, so buuɗal yurmeende feri feeñi feñje Ɓataake wasiyyo cariika, so joomiraɗo hoddiri inchallah yontere faande en dañata arde buuɗal yurmeende. Kono so joomiraɗo haaji musidɗo men Ali Abouba, musidɗo meɗen Ahmadou Ngatamare Ba, maɓe garanen hakkunde coccorgal e buuɗal yurmeende. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musibam tedduɓe. Take it on your phone.